téléphone maɗa no lalatoɗi fu no ngel famdiri fu a wawan a yaha a hosta photol a yaha a waɗanagol editing ma bo a waɗanagol montage a wo'inagol ngol warta banta kosagol ha iphone 11 ma bo mi wiya iphone 11. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. hande bo min gaddani be tindinore hesre ma bo application wa feere kesa dedei ko larani hala photo. ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamtami lawol ngol mi hosata photo, to mi hosi photo useni mi wo'inagol banta noon no mi larata téléphone ji feere to hosi photo a tawa ngol wooɗi ngol laaɓi nokkure ngol hosama ɗo e ɗum woɗi ko nandi be majum e nandi application ji ɗon feere feere dedei watta montage photo yake feere a hosi photo yeso maɗa tawa ko ngol niɓɓi ko nandi be majum ni ko a yiya a nawi yiɗi gartira hoore maɗa suka fu a wawan gartira hoore maɗa giya a woni fresh a laaɓi a woɗi kala ko anduɗa fu. mi tambi ɗuɗɓe nder moɗon ɗon dara photo ji man yake feere to laari photo feere wiya ɗo kam useni ɗum caméra to hosi photo man ɗo e ko nandi be majum a anda yake feere ɗum editing ɓe gatta anme fu se a heɓa téléphone maɗa no ngel lalatoɗi funi to an yiya a hosi photo be magel ɗo to a yi a wawan jakkeɓa dedei application ji man ɗo jam boɗɗina photo mai ɗo ngol woɗɗa ngol laaɓa ngol mara haske ko nandi be majum. dalila majum min gaddani en application ɗo ha min tindinayi dedei no ɗum tammi warugo application mai ɗo mi andi woɓɓe feere andi application mai woɓɓe feere bo andaga ɗum application wa tilimga inde application mai ɗo face apps. mi tammi ɗuɗɓe nder moɗon ɗo andiga woɓɓe feere bo andaga sey to jeyi nder vidéo mai ɗon tawan dedei application man ɗo. application mai ɗo ga hokkete a wawan gartira hoore maɗa suka to a dottijo ko a nayi wane ko nandi be majo a nayi wane ɗum hokkete gartata itina photol maɗa gartata hoore maɗa ni banta a derke ni to a yiɗi bo a wawan nawina hoore maɗa e ko nandi be majum yake feere to a wala gasa dow hoore maɗa boɗɗum bange toon gasa am ɗo mi wawan mi ɓedda gasa mi holla gasa am ɗuuɗi e ka ɓalwi kurum mi wawan mi ɗusana hoore am gasa e ko nandi be majum mi wawan miɗo waɗa dedei mi hosa photol mi wala dedei darorɗe guite ma bo mi wiya google mi wawan mi hosa ɗum mi wara mi watana guite am e ko nandi be majum ni kujeji feere feere ha mi jooɗi miɗo waɗa dedei vidéo man ɗo photo man ɗo mi hosi photol mai ɗo mi wawan mi sanja ɗum mi hora ɗum babal feere ni gion dedei ɗum babal feere kilningal bongal en ɗon giya photoji ɗuɗɓe yake feere numen ɗo kam to ɓe kosi photoji mai ɗo kan ha Europe na ko ɗum ha toye e ko nandi be majum to onon ma diga hande on giyan dedei lawol no ɗum warete ngam mai ɗo vidéo mai ɗo ngol juutay vidéo mai ngol juutay ngam min giɗi min ganda on tindinore mai ɗo dalla min tindina on warta to a laari vidéo mai ɗo ni a lortata ko ƴamta min useni no mi warta kaza to mi yiɗi waɗugo editing ma bo montage photo kaza mi yiɗi wo'ina ɗum ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama min dalila majum min tammi waɗangol vidéo mai ɗo min tindina on diga arande ha yahugo ragare be hakkilo dedei no pamirton mi yiɗon mbatan vidéo mai ɗo hakkilo boɗɗum on dara ɗum useni min dottoro on daari ɗum boɗɗum to on daari ɗum boɗɗum on daari ono ɗum nafata yake feere woɓɓe feere to fuɗɗi laarugo seɗɗa timminta laarugo mai ɗo sey ya habda ɗum salwara ɗum loro fay ma waɗa ko ƴamtago min ngam mai to ha a yi min gaɗi hunde min tindini ɗum andu ɗum waɗoto mai laaru vidéo mai ɗo diga arande ha yahugo ragare a yiya dedei no ɗum warete ngam mai ɗo tami ɗuɗɗina on surudu e jeyi nder vidéo gion dedei vidéo mai ɗo ɗum tan mi warego amma hedde ko mai ɓen ɓe abonay useni min nontoro on to a abonay to hande on arande maɗa wargo ha jeygol Placo TV ma bo a yejjitino abonay habdu laaru bindi boɗeji ɗo a mema dow maji a habda abona vidéo maɗo to ngol fottanima a habda seragal jungo maɗa nanoɗon a yiyan kolel feere waɗi like a habda waɗa like ma bo mi wiya j'aime vidéo mai ɗo a habda useni a partage lien magol bo nder groupe ji maɗa je WhatsApp e Facebook e ko nandi be majum heɓa jamare ummatore ɗuɗɓe tokka lien man ɗo habda gara laala vidéo mai ɗo kayen bo abona ngam mai ɗo e dillu nder vidéo mai ɗo nguen dedei no gattanmi warugo. yawa sakiraɓe arande man woni to a waɗi a yahan ha play store a télécharge application man nda application man kanjum woni ɗo face app se a yaha play store mi tammi mo fof andi play store muɗum nda play store ɗo a nasta nder majum ɓawa to nasti play store a wara babal windugo ɗo se a winda face apps banni a laari nda inde man alama on mi waɗani en ɗo nda inde man face app a tabbitina a windi banni to a windi banni se a waɗa recherche to a waɗi recherche ɗum waddunita application man laɗɗum ɗo a laara application man ɗo boɗɗum to yiɗi ma en ɓedda mawningo ɗum maɓɓiten ɗum heɓa ɗum laaro a laari nda inde mai ɗo a laari nda kuje ɗo mai ɗo no wayi a tabbitina a télécharge ɗum exactement banni ngam yake feere to min tindini himɓe application ɗo ɓe ɗo jaɓe télécharge application je na min tindini man ɗo ɓe mbiya min ɗum waɗaki a tabbitina application ɗo a tindini nda inde man ɗo a télécharge nda inde man ɗo nde wurti boɗɗum to a timmini télécharge o ɗum ɗo a tawata ɗum windama installé se a installa ɗum ɗum liman diga go ha yago temere to ɗum timmini ni se a wara nda babal ɓe windi ouvrir ɗo se a wara a maɓɓita banni ɓawa to maɓɓiti se a rena ɗum waɗana recherche wawan ɗum neɓa min mi arti ɗum maɓɓiti dedei application mai kanjum waɗi a yi ɗum waddaniyam banni to jotta nda photoji ɗo to ɗum a maɓɓitini ɗum waddante nder photoji maɗa dedei ɗi pilmuɗa e photoji ma goni nder téléphone maɗa ɗi fu maji a wawan jaccupta photol ngol en ngal marɗa haaje ha gadira jotta nda photol ngol e mbawa pondiren photol ngol jotta gi'on ha mi holla on to a memi dow majum a yiyan ɗum waɗan recherche jotta laarina ɗum déjà ɗum waɗa recherche se ndena ɗum timmina waɗugo recherche amma be connexion ɗum hutinirta application man ɗo kam se on tabbitina to a connectayi to a mala connexion ɗum waɗantama dedei montage man ɗo yawa en daari jotta ɗum maɓɓitake mi tammi on daari nda photol mai on daari déjà no ngol wayi
on daari boɗum. Jotta mi yiɗi mi ɓeddanagol, jotta kam ko mi yiɗi mi ɓedda mi wartani derke sosai, jotta kam mi laaɓa ko nandi be majum ni, photo mai ngol woɗa boɗɗum, sanjanagol background. Jotta sai a wara nda les ɗo a yiyan alama kugon banta netkon takon ɗo mi tammi a lara, a wawan jotta en arta en jaha en tindinira kugel ɗo tawa. Nda jotta ɗo ha misalu banta dottijo ni ɗo windi age, sai a wara mema dow majum banni. ɓawo to memi dow majum, nda jotta nda photowol ngol hangol on ɗum ɗon dow original on jotta to nda jotta ɗo ɓe windi Gen 3, mi wawan mi warta ɗum dow ɗon mai ko Gen 2, jotta mi warta ɗum dow Gen 3 ɗo, laaru boɗɗum yehi photowol mai ngol sanjake. Jotta a laari mi memi da ɗum waɗa kuje ɗo ɗum waɗa recherche, a laari déjà ɗum waɗi photowol mai ngol sanjake. To a laran no boɗɗum nane ɗo ngol nanda be jotta ha mi lorna ɗum dow original mai ɗo gi'a. Jotta nda min lorni ɗum, a laari haske mai ɗo ɗum sanjake. Jotta to mi lorni fahin ma a laari ngol ɓeddi waɗugo, mi wawan mi warta ɗum dow Gen 2 ko nandi be majum. Ɗo ma ngol loro ngol sanjo, a laari ngol ɓeddi sanjago, mi wawan mi loro mi wartira ngol dow ɗo, ɗon ma ayi ngol sanjake hangol ma. To jotta nda ɗo ni nda ɗo ɗum dotti en ɗo, ayi a wartirino hoore maɗa a derke jotta kam, to ɗo bo a wawan gartira hoore maɗa banta dottijo nayejo ko nandi be majum. Jotta to mi wartirino ɗum dow ɗo ni accu mi warta ɗum gi'a. Jotta ɗum waɗa recherche en ndena ɗum timmina, laaru no ɗum wartiri am. A laari ɗum wartiri am dottijo habe wakkude habe kuje ɗo, mi tammi a laari, mi wawan mi sanja ɗum mi wartira ɗum dow ɗo ni. A laari ɗum sanjini am, ɗo ma ɗum dottijo amma wakkude man ɗo nde wala, an kam ni alama goɗɗo nawyi ko nandi be majum. To en mbawai lorno ɗum dow ɗo, en gaɗum min misalu Gen 3 ɗo mi yiɗi mi wartira ɗum, a laari ɗo no ɗum wodiri. Jotta ɗum wartiri ɗum dow ɗo non normal, mi wartiri ɗum ɗo, jotta a laari ɗum wartiri am derke sosai. Jotta to sai a wara mema ha dow ɓe windi appliqué ɗo, jotta mi kuje ɗo wirni ɗum, to mi itti kungel a laran ɗum windi appliqué, a laari ɓe windi appliqué sai a mema dow majum. To a memi dow majum jotta a sanji de wartugo ɗo. Jotta en mbawai ngaren nda ɗo ni, nda alama kungel ɗo, kanjum bo ko ɗum photo a wawan mema dow majum banni. A wawan ɓeddana hoore maɗa gasa, jotta a laari gasa mai ɗo ka waɗi ko bai ka furɗi ko hunde fere, to a yiɗi ɓeddana gasa maɗa ɓalwugo ko ɗuɗugo, sai a wara nda dow alama ɗo ni, sai a mema dow majum banni. Ɓawo to memi dow majum ɗum waɗan recherche sai a rena ɗum waddanma. A laari ɗum waddu, laaru hoore am déjà, a laari hoore am ɓalwi, to mi ittayno ɗum jotta ha mi itta ɗum gi'a, ayi mi itti ɗum laaru gasa mai no wayi. Amma to ha mi lornayno ɗum bo, jotta mi lora ɗum gi'a, ayi mi lorni ɗum, mi wawan a wawa nda didol ngol ɗo, a wawan a dasa daidai no marɗa haaje, mi waɗa zoom in majum, a laari ɗum ɓeddi neɓɓugo ni, ɗum ɓeddi ɗustago. To jotta daidai no marɗa haaje to a timmini sai a wara dow appliqué les ɗo, amma min mi yiɗa jotta ɓeddugo daidai ɓalwingo gasa mai ɗo, mi wawan mi acca ɗum dow banni man ɗo. Nda ɗo bo ko nufo to nda ɗo banni, a laari ɗo kanjum ma ɗum daidai ko larani gasa man ɗo, en mbawai memen dow majum banni, ɗum maɓɓitano en. Jotta nda ɗo to a yiɗi ɗustugo gasa maɗa man ɗo, jotta misalu mi wi'a gasa ɗo ka ɗuɗani am, mi yiɗi mi ɗusta ka, sai mi wara mi mema dow ɗo man banni. Ɓawo to mi memi dow majum acci gi'a no ɗum wartirta hoore am. A laari ɗum wartirta hoore am bana mi wala gasa ma sam, ko gasa mai ka ɗuɗi ha ma ɗum nyiddini am wane. To jotta min mi wala haaje wartirgo ɗum banni man ɗo, mi lornai ɗum banta non no ɗum wonirno. An a waran ndara daidai no fottanma fu ngaɗa, to yiɗi ma nda gasa fere ɗo fu accu gi'a mi warta ɗum dow ɗo. A laari mi wartiri ɗum, laaru no ɗum wartani am, ha be gasa ɗum waɗani am, mi tammi a laari. Woɓɓe fere giɗi sin gasaji ɗi mai ko nandi be majum, a laari no ɗum wartiri am. To ɗo fu to a yiɗi a waɗai ɗum banni, amma min ɗo mai ɗum fottanayam, mi acca ɗum daidai no ɗum wonirno, sai a waɗa dow appliqué. Jotta nda ɗo ko ɗum nofuɗo, nda ɗo a wawan ngaɗa jotta fu ayi'a goɗɗo e jala ko nandi be majum, a wara mema dow ɗo banni. Ɓawo to a memi dow majum sai a wara nda ɗo alama mo jala, sai a waɗa, to a yi daidai jalugo mai ɗo ɗum woɗi ɗi be maɗa ma, sai a acca ɗum. To ɗum woɗi dai ma jotta a laari deja ɗum holli mi jala, a laari hay ɗum wurtini ha be nyi'e. To mi lorni ɗum ɗo bo nda original photowol mai ɗo, to a yiɗi a waɗai ɗum a jala mai ko nandi be majum. Amma nda ɗo laaru ɓe kollata alama ɗo ha ɓe holli pro ɗo, jotta ɗo sai to a sodi ɗum nder naftira be application mai ɗo, fotai ngaɗa daidai ɗum mai ɗo. A laari to en dasayno ɗiɗi luttuɗi ɗi fu kanji ɗo kam sai to en sodi ɗi application mai ngam kuje fere sai to a sodi ɗo ɓe kokku en tan daidai ɗani na ɓe mbiyata ɗum ko noye, a naftoro be majum tan andi application ji man. Ɓurna application ji fere fu je montage, to a yiɗi ngaɗa application je montage, to ɗum photo to ɗum video hangol woɗa kam, sai latto a sodai ɗum, a yoɓan a abona hatton mai ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon yake fere ɗum ƴama min application ji daidai ko larani montage, mi yiɗi mi monta video ame ko nandi be majum. Yake fere to min matinde min mbi application ji mai ɗo, sai to goɗɗo yoɓi ɓe tammo ko min giɗa yerɓango ɓe na ko ceede min giɗi na mi anda. Ngam mai kala application je marɗa haaje fu, to ha yi application a waɗa montage maɗa, editing maɗa ɗum woɗa, to sai to a yoɓi, ngam mere kam en andi sai merejo. Yawwa to en mbawai loroɗen jotta ka ngaɗen appliqué banni, en tindini ɗo fu mi tammi ko nandi be majum, en mbawai lortoɗen. Nda ɗo ni, nda ɗo ko ɗum nufoto, a wawan ngaɗana hoore maɗa Google, jotta kam ni a laari a wanna ɗum kuje ɗo glass, nda ni en mbawai memen dow ɗo accu gi'a, a laari ɗum waɗani en glass mai. Amma a laari glass koyno koye mbaɗi ɗum wokkoy non ɗayi koy, to a taski toto nda je les ɗo je kuje ɗo je windani pro ɗo, a laari glass mai ɗum ɓuri woɗugo, kanje ɗo banta alama ma ɗum glass je nawɗe ɗe ceede. Amma a laari kanje ɓe kolli en sai to goɗɗo sodi ɗum.
alari nana kollete alama boddum be kolluma kujero sedda se be kolluma daji cede to dum fotanima se a soda kadi to mari haje sodugo a mema do majum be kolluma lawol ngol tokkata wala de numéroji kujero kan carte bancaire mada be kosa cede man ko nandi be majum ni wawobe sodugo kujeji online andi de dum sorirte mbawa lotole mbawa ngani appliquer man do dirlo en dado tindinen boddum ndado ni kujeji mai di duri kay potan bien tindini di part cede tindine sedda an mai to wari nasi application mai do faman kujeji man do nda wawan ngara bana do ni jota to memi do majum jota da photo mai do nda no ngol woni ngadu jota haske mai do famdi midin be haske mai sai mi wara mema do ni to yidi mi wawan mema do majum banni alari haske mai dum sanjake dum beddi dudugo to be lornay do dum do ayi dum do sage beddi dudugo mi wawa mi dasa do nda do ayi do dum wari ba dum yibbi sedda nda dum beddi labo na dum fere qualité ji fere subte de kala je mara haje fona dum sai dudugo dede je fottanma fu awan ngada dum banni man do to jotta enen subtu dede gotum tan pottanno en accen dum banni misalu ko dum yawwa banni man do ni jotta en wawa ngaden jotta kay en sufti dum to yidi en ngada appliquer banni to jotta en ngadu misalu aydi a sanja background mai alari do ha mi sodi mi do jodi bawa mahol on jotta mi yidi mahol man gol fottana yam amma cuami yam itta google je mi wanno do yawwa mi yidi mi sanja mahol man do se a wara nda do ni alari do se a wara mema do majum banni wawta memi do majum wawa en dasoa jotta nda kujeji waran background je fottanma fo mammi accu ami suftana en do mi tindinira en jotta to memani do majum accu ngi adu wala recherche dum timina do dum waddanta laaru dum waddani am alari ha mi jodi me bawo ton dum mayo nda ledde ko nandi be majum ayani hay dum modi jotta ka sanji background mai do goddo tammata ko ma dum montage wadi dum tammo dum babal mai on jodi da gadda ko suda kuje do man photo man do to aydi a wawan canja ngartira do alari nda photoji ka fere dedeje marra haje fu mi tammi alari nda do ni nda dum do a sanje dede kala couleur je fottanma fu hanu ko je marra haje fu awan jande sa hore mada yawwa a wawan bo beddana hore ma gadana hore mada sajeji e ko nandi be majum dum fu awan gala dum amma accu fotol nam ngam yida sanjugo kuje didi fu nda babal dede wadugo sinko larani hala sajeji go misalu ko wakkude alari do ni awan ngara mema do majum banni nda se ngara mema do tam amemi do majum ni yandum beddake alari dum beddake ko ne min fotol mai do ni dum marno alama sajeji mai ko wakkude amma alari dum beddake jotta to mi lornay dum do to do ni jotta do woni normal dede ko ngajum amma to mi wartiri dum do jotta laran dum beddake yawa nda do bo dede burdum dudugo do kanjum be kollien be dum je cede se to sodi dum e ko nandi be majum en bawal lornay dum banni ngari appliquer kujeji kan dadi fere banta mi wonni min tindina on dede iyaka dede ko mi bawata min tindina to wari do a fama kujeji luttudi mai fu to en ngadu photo mai do ngol wadi joni ni ngol fortani ma ngol wadi dede en laari ngol wartiri am mi derke e ko nandi be majum to min no nawi ngo hore ma mi wada mi nawi na hore am e ko nandi be majum to timmini se a wara nda do ha alama kungel oni alari hami chappani en do se a wara mema do magel banni bawto memi do magel ni photo mai rangol do jotta ngol jodake to ngurto ton jenna se nder gallery meden jotta en tawta ngol jotta nda gallery meden don bawana se nder gallery jenda bite photo mai do bani da biten to photo yi dede je nda photo ji mai taddi do alari nda photo mai jotta harangol amma mettudum mai do a tawan nda kuje do inde face app mai windi les do to no wata ita inde mai do tande wanga heba to goddo laari photo mai do ta hefta de a wadu editing magol se a wara nda do alama ni ayan alama bigel do hami chappani ma do hami ta kuje do alari alama bigel man se a wara mema do magel banni bawta memi do magel se a wara nda habe windi e kuje do na do mi chappana go en se a wara nda do ni to wari do modifier do se a wara mema do majum to memi do majum waddani ma do se a wara mema do ni to memi do majum alari dum waddani ma wa shufta photo man ngol wonira nda kukoji do mi tammi a faami jeri taydi ngol juuta to ngol sewa to non gidda fu awan subtani an kam misali en ngadu mi subti banni ma do se mi nanga do ni alari do se a nanga dasa turo do alari banni alari jotta mi tayi mi itti kuje do mai face am do dum wartiri les to wadi banni se a wara do a wara nda do ni a wada save ayi bawo to wadi save jotta ngol jora kay dum itaki to mari haje windugo hunde fere a wara nda do alama hate a do ni a wara mema do majum a wawan binda ko marda haje fu jotta mi wawan mi winda inde ko Adamu Haruna ta video me mai juuta kam se mi wada guddo se mi daso mi mawnina bindi mai dede no mi mari haje fu mi wawan warugo do mi suftanda dede bindiji qualité bindi to mi mari haje ko qualité couleur nda couleur do mi wara mi mema do couleur nda couleur to fottani am en ngadu couleur dum fottani am ko dum se mi wara ha do ha alama guddo se mi mema do majum banni awto memi do majum se mi loro mema do ni to memi do majum ni jotta photo mai do ngol jodake jotta photo mai ngol jodake mi tammi alari ndangol mai dede folno mai ndangol mai original mai dede je mi wadi mi itti inde face app mai do jotta to lorto to no ha mi holla en dede asali photo ngol mai ngol mi ittuno ko deke ngol daayi bo sedda yawwa banni yawwa nda photo ngol no mai kan original wolno mai do rangol ayno ngol wayi ngol landa be ngol man do to don lawol ngol tokkata ngada de montage application je montage mai kali do fere aman do min tindini ren hande
yawa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koygol ngol a tokkata waɗa editing ma bo montage photo maɗa wo'inagol se a tammo dede ko ɓe iPhone 11 a hosiri photo may ɗo ma bo Samsung A50 ma bo A70 e ko nandi be majum ngam may ɗo ɗon lawol koygol ngol tokkata ngaɗa kala editing dede photo je marɗa haje fu application ji dede gaɗoji editing photo ɗi ɗo kewi ngam may ɗo sei to min dari dede no giruɗon photo may e application ɗo may ɗo vidéo may ɗo on darigol boɗɗum na on gaɗi like na on gaɗi comment na to min dari comment ji moɗon dede be like min tabbiti on giɗi kujero man no fottani on ɗon application ji dede ɓurɗi application ngaɗo may ma dede je min tammi waddango on ha yesso ngam may ɗo min giɗi on kabda on partage lien may ɗo heɓa himɓe ɗuɗɓe dara dede nombre larugo himɓe be nombre waɗugo like may ɗo to min dari ɗum ɗuuɗi to Allah mum min tammi waddango on vidéo may ɗuttugol ha ɓawo ta jejjite waɗugo like ngam bo ta jejjite partage ugol lien man ɗo ta jejjite yahugo waɗa commentary babal commentary lesson on dirto les seɗɗa on giyan dede babal ɓe windi commentary on kabda on accana min commentary dede je encourage ta min ɗuɗɓe nder moɗon ɗo kabda ɗo gaɗa commentary ko nde ngam may ɗo min getti on banta Faisal El Walid mo Diyamare Marwa ngam may ɗo min ɗon dara commentary mako ko nde e luttuɓe ɗuɓɓe nder moɗon ɗo gaɗa commentary amma wala bana mako ngam may ɗo min getti on ɓelɓe ngala gaɗa commentary bo min ɗon toro on useni na ɗum hunde feere ɓurde sembe a yan tan bindana min hunde feere non may ɗo ɓedda YouTube bo waɗa ko publigo dede vidéo man ɗo ko goɗɗo feere laranagol ngam to ɓe laari kuje ɗo views magol ɗuuɗi be dede comment je ɓe gaɗanigol be like non man ɗo non watta jotta ka hamɓe ma ɓe ɓedda publigo vidéo may ɗo ko da goɗɗo haɓɓayino larugol ngol heɓa ya laragol kanjum watta on giya yake feere min mbiyon useni kabde gaɗe comment gaɗe like e ko nandi be majum ɗuɓɓe nder moɗon min ɗo gaɗa vidéo yake feere himɓe daragol ko ɓurata himɓe temere jo amma tawa himɓe ko gaɗi like waɗai ko temere ngam may onon ɓe ngala gaɗa like kabde gaɗe like min ɗo gaɗa vidéo ji may ɗon naftoro be maji on ɗon nana belɗum maji ngam may onon ma kabde na ɗum hunde feere ɗum ɓurata hosugo ma seconde gotel a waɗa like ma bo a ya waɗa commenté ɗum ɓurata hosugo ma seconde sappo ngam may ɗo kabde useni min ɗon toro on min andi vidéo ji amin ɗi min gatta en ɗo pottana on ngam may minon bo ballite min en kabda heɓa kugal may ngal ɗo ya heɓa ngal ya yesso ngam may ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Wassalamu aleykum.